bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe site meɗen Nanondiral TV ko dawol yamirore tawi kadi ko wiyete hono tawi ko Ziyaara oɗo wadde ɗo e madiina gunaas e kala hitande caggal nde julde taaske juula so tawi woni balɗe tati ñande nayyi nde ko nden on Ziyaara heewi wadde ɗiɗo duuɓi noon hawrata ko e ndungu ko ɗum saabi Ziyaara o watte ko ɗo e ngesa Ceerno hikka kadi ko noon woni no waɗira ɓesguji madiina gunaas noon notima e keewal ummorade e nder wuuro ngo e nokkuji takkiɗi wuuro ngo fof sikki ala noon eɗen gandi oɗo ñalawma ko aset hawri kadi ko e dawol wowi wonde kono noon hawri kadi koye aset tawi ko nogas e tati nogas e joyyi jaafoɗon lewru jeeɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ala noon no mbatten so wona ƴewyen ɓen ɓe ganduɗa ko kañum en tigui goni mawɓe dawol ngol caggal kay nde golle ɗe golla ha yettiɗo kala ko sohlano gollede e oɗon nokku ko fewti e ndemal guerte ɗe wawi tigui remede hano hannirta ni henna nde tawno yimɓeɓe notima e keewal ceerno meɗen ceerno Aliou Badara kankone o ardima golle ɗe eɗen mbawi joni so hawri e weɗede jomiraɗo yaade ƴeewoyen mo kettoɗen ceerno Aliou Badara kankone ko o haalanta en kono ko adide eɗen keeɓa ceerno Aliou Badara ma en keɓa on woni mo gandanɗa hoore maɗa ko jinnaɗo meɗen tawi kadi ko ceerno Oumar Sall hono jinnaɗo meɗen baba Oumar Sall caggal ɗum ɗon keɓen ceerno Aliou Badara ceerno ko joni joni salmina julɓe ɓe fof eɗen kalduno eɗen dawa eɗen gaɗodirno eɗen dawa en dawi Allah walli en en dawi en gari kadi e keewal en gari kadi e keewal en gari kadi almudagal en gari kadi e almudagal kala ko lattuno e hen kala ko darteteno e almudagal en gardi hen Allah en gardi hen en mbaɗi ɗum kadi en mbaɗi ɗum kadi en kolliri ɗum en kolliri ɗum kadi joni saaha ari ha ɗo joni noon ari ha ɗo hankkadi maaro en ƴeegat tan maaro hankkadi en ƴeegat tan on saaha duwodiren on saaha duwodiren seeren ɓe duwono en seeren ɓe duwono en ɓe jarna en ɓe jarna en ɓe kaalat en ɓe kalana en noɓe jiɗiri noɓe jiɗiri ene potten artude ene potten artude ɗo enen fof kam eɗen gandi hande o enen fof eɗen gandi ñalawma hande o Allah holli en Allah holli en kadi ko en majjani kadi ko en majjani no poɗɗen wadde no poɗɗen wadde ase ɗo o wi ase ɗo guila wuuro ngo sinca gila wuuro ngo sinca ase ko ceerno tan jeeyi aset ɗum ne anda ko ceerno tan jeeyi ko ceerno jeeyi ko noon ko ceerno jeeyi ko noon ɓaade kadi almuɓe ɓaade ken almuɓe eɗen gandi poɗɗen wadde eɗen gandi no poɗɗen wadde enen mbaɗiɗen hande ni eno mbaɗiɗen ñalawma hande o ni so en mbaɗiri ni ñande foof so tawi en bakkilima en mbaɗiri ñande foof en lorotako en lorotako en tampata en tampata kadi ne foftini kadi ne foftini so en gari e keewal so tawi Allah walli en en gaari e keewal ala ko bonnata caggal to ala ko bonnata caggal men to ko garɗo yeeso e yeeso mum ko ko garɗen e yeeso mum e dow mum ko en gollat ɗum ɗum en gollat ɗum gaynen ɗum gaynen ɗum kepten yidde ceerno o wi kepten yidde ceerno enen wel almuɓe kam enen almuɓe kam woni haaju men tan woni haaju men tan ko heɓde ɓernde ceerno ko heɓde weluya ɓernde ceerno nde ɗum tan woni haaju men ɗum tan woni haaju almuɗo en gari noon Allah walli en noon en gari en mbaɗi noon en mbaɗi noon kadi allahumma salli ala allahumma salli ala sayyidina sayyidina muhammadin wa sallim Muhammad joni ko seereɓe heddi jogui haala ka ceerno Aliou Badara o wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi caggal no jettuɗen Allah ene laaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam en jetti julɓe ɓe fofof e anniya julɓe ɓe moƴƴo e golle julɓe ɗe moƴƴe e fandare julɓe ɗe moƴƴere e gilli moon saabu Allah gilli julɓe ɓe saabu Allah yidde gilli mabɓe ceerno o wi en ƴetti anni en dendi en ƴetti anni e gollanade ceerno e wadde mo Ziyaara o gaayi o wi Allah newni ko gandiniɗen ko waɗirde noon Allah walli en jaltiri noon en golliri noon kadi o wi alhamdulillahi rabbil alamina golle ɗe jaaji moƴƴi o wi en jetti Allah kam ɗeɗo guerte mawɗe o wi ene wayno ñalawma hande ko heɓitade guerte ɗe tan Allah noon ko waɗi fof ko ha yettire tan o wi ko noon fodde no jiiruɗen hande ni o wi hokkere nde eɗen gandi enen fof eɗen cohlita hokkere nde ene cohlini en
o wi kono noon jirɗo guerte ɗe mbayi hannde ni en jetti Allah e hokkere he en paami so tawi wonano ni o wi ɗeɗo guerte kam ko perdunoɗe ha laaɓi ɗum noon waɗi en jetti Allah e muuyo mum eɗen ñaagui Allah noon e moƴƴere mum e jurum nde ɗum dal ittande en hokkere nde o wi itta ɗum kadi e leydi he foof o wi ittan hokkere nde e leyɗele nde foof o wi Allah heɓitoro leydi ndi e aduna o foof barke golle meɗen hande ɗe ngol ɗo dawol yo Allah jaɓanen golle ɗe amini yo Allah jaɓanen golle ɗe amini o wi yen ɓooye jogade anniyaji moƴƴi e golleji moƴƴi Allah kadi jaɓane en ɗum to muɗum to kala ko ndewɗen Allah jaɓi Allah watta hen ɗeno golle o wi yo yaaforen ɗum bakatuji men fof gonɗi sababu enen aduna o foof bakkatuji men gonɗi sababu ko eɗen jiira lebte walla ko eɗen jiira sohlaji cohlen ha e rafiji gonɗi aduna o ha e caɗele hokkereji ɗi e fofof e faaɗede e ala haaliji fof yo Allah ittu ɗum yo Allah itan ɗum e itanen ɗum e barke golle ɗe tawde Allah jaɓani en golle ɗe o jaɓani en golle ɗe ko golle ɗe ko golle sabu Allah sabu makko kanko Allah o wi so jaɓani en wonde o jaɓiɗe to makko o wi sen duurima haajuji meɗen sababu ko Allah jaɓani en ko o wi Allah jaɓora ɗum kadi fof ganduɗa wona Allah jaabo ɗum ɗum noon yo Allah waɗan en noon yo Allah newnan en o wi ndungu o yo Allah heɓɓito ɗum gila ɗo ngesa ceerno ɗo ha e gese men ɗe ha e leydi ndi fof ha e aduna Allah o fof fofof yo Allah heɓɓito amini yo Allah newnu o wi en ɓeydo tinnade no feewi o wi mawɗo men oɗo wonko haali seeɗa hono Oumar Sall banggue aset haji ɗi wonde yen paam aset kanko dawol ceerno ñande hen o wi yen paam noon o wi haalirte tan ko laaɓodiral deedi o wi kono enen fof ndendi potiɗo ceerno ɗo oto jiiyaɓe wonde koɓe ɓesgu ceerno haɓe ha jeƴƴi tan wonde koɓe goto e meɗen ɗum waɗi soɓe kaala e makko hunde o wi nafata en taw en teski wonde koye men kamɓe koye men ɓe jeeya o wi ko nden mbaweten naftorade koɓe kalata ko koɗo sen paami ko to tan jaa so tawi en paami wonde kamɓe koɓe almuɓe no meɗen ni soɓe kaala e ceerno men wonde ma en mbawa heɗorade ko goto e men haalata e ceerno o wi so tawi ɓe gandi ɓe jiiɗum e men ɓe gandi ɗum e nder meɗen o wi nden maɓe cuus laaɓande en deedi sababude ceerno soɓe ƴeñƴo toon ko wona ɗum so tawi haɓe tesko wonde eɗen jiya tan koɓe ɓiɓɓe ceerno tan aɓe kaala ma won koɓe jiɗi laabde en reedu ɓe kula haalde o wi sabu añje ɓerɗe perguito kadi taw kamɓe ko laabnir tan ɓe jaano hen wonto e ɓilaare jomumen to ɓerɗe munen to ɗum kadi ne hulɓinaɓe haalde ɗum waɗi fodde koɓe kalata ko ɓe kalata koto hakkude mabɓe e almudagal fodde koɓe nani e mawɓe men laaɓande deedi ene kaala ko ɓe nani e qisaji mawɓe men wonde ceerno men ceerno Ibrahima Diallo radiallahu taala anhu o meeɗino wiide dawol ñalawma aset hayso neɗɗo o ñande mum yahani ngesa ceerno yo rento dawde ngesa makko walla e golle makko sabu ene haɗa ɗum barke on ñalawma ɗum noon teske ɗon ɗum no moƴƴi paɗanma barke oto jumɗumi golle ma
kadi ne mbatten hakkille golle ceerno ɗe ko dawetene mum ko o wi wayi e golle men ɗe kono engrais mbaɗa ɗum e ngesa ma ni o wi no engrais wayi e ngesa ni ko noon gollude e ngesa ceerno sahaade golle ceerno jonti o wi golle ma to ngesa ceerno to moƴƴereji ɗi ko noon ɓayta to ngesa ma to ɗum woni ko ceerno o mawɗo o dooɓi ɗo naane wonde ñalawma aset o ko goppeten caggal on ñalawma ko ala ko bonnantana e batte o wi wona ko ala ko bonnata e mum tan noon kono noon kadi wonko fewnata toon ene wawno haadde kisal tan wasa bonnude toon kono noon kadi wonko fewnata toon sa dawni ga wonko fewnata toon ha heewa ko pewnata ga ko ene fewna toon ko ɓuuri sa dawin toon ñande ko pewnata toon ko o wi gandiren noon e hakkillaji meɗen oto cikkitiren ɗum kadi ko hunde nde Allah waɗi ko noon kadi wayi kumpitiɗo fof ne andi ko noon no Allah waɗi gonga ko heddi kone so tawi Allah walli eɗen pelliti eɗen dawana Allah eɗen gara tawde jomum ne andi ñalawma on ko dawol ngesa ceerno oto dawlo hay nokku banggueji goɗɗi no dawirta ngesa ma subaka law ni dawru noon ngesa ceerno ma saɗa ara kadi garowo dawol ko demal gardata ene moƴƴi kam gaddora jaloma remirgo ngo kam o wi kono hande sen ƴeewi koye men keewal men ngal no foti ni o wi so goto fof ene joguino jalo hay soko paafi sappo tan goto fof waɗi tan ngesa ba gasi o wi wadde ɗum ene ayɗina dawol sa felliti han kadi wadde wata ha timma tan ɓuuri moƴƴude e wakkinade nde o wi en tinno hen no moƴƴi o wi kaɗo haala fof ko ha naftoroɗen tan ha wona tampere men nde tan hande itta hande jara nde ɓeyda nafde jaaɗa ko remnoyde ceerno ma naw ko ndemirɗa o wi en tinnoye ɗum no feewi eɗen gandi kala goto men dawo ngesa mum foof ko manawro ko golliroy toon yahata toon juuɗe mehe ene yeeɓo e ngesa mum ala o wi ɗum yen tesko ɗum no feewi no feewi no feewi yen tinnoye ɗum no feewi sen gari kala dawol bawol wonde o wi guittinen golle men ha guitta mbaɗen lasal men jañgal o wi neɗɗo e men fof jagga gorol takkodiren ha kewen ngesa ba payen funnague ɓamden walla so funnague gumɗen pay hirnage sen mbaɗi lasal men jañgal goto fon jogui jalo mum ne jaten ha ƴettuɗen tawan ngesa ba gasi ndemir heeɓima o wi so wona ɗum sen mbaɗi waruji tan tawan gasi tawan ngesa heeɓima so tawi en garti enen fof en gardi hono garten ɗo ni e keewal goto fof ardi addi jalo o wi golle men guittat tan yen tinno hen no feewi yo Allah wallu yo Allah wallu eɗen gandi kadi ne daabeje ɗene ene jeeya e ko newnata golle ɗe ene jeeya e ko yawnata golle ɗe so tawi daabeje ɗe gaddama gari golloje jaadoje hen ɗe gari joom daabeje en so gari law nde daabaji poti arde nde so goni e huusde yimɓe ɓe gari en jogui jale mumen enen deftay ɗum o wi so tawi ko asen dawruɗen en ñaldi noon on ñalawma hanaki muti en dawtata e yontere he en dawtata ñalawma goɗɗo en dawtata altine en dawtata alarba wona ko aset tan ha aset enenne mbawen himmirde guese men e haajuji men goɗɗi ha aset kadi o wi goniren han kadi aset ha aset dawol kono noon koye dow sarɗi taw e ɗen ɗo ni ñande aset hay goto e men ala dawol gongol garo fo
matériel muɗum gollen golle no poɗɗen gollirde gollen golle ɗe no poɗɗen gollirde gaynen taw ngesa ba namdata ko en ɗon e aset taw ngesa ba namdata hen ɗon e aset o artude sabu sen dawri makkari o tawi en dawri makkari on aset e on aset garowo ko gerte ɗe namdoto en yen dawto muɗum kono wona makkari ndi kay sen dawdi poɗen dawde so tawi gerte garɗen ne sen certe gerte he oɗon aset garowo o wi taw ko makkari ndi sohli en wona gerte ɗe o wi en tinno e ɗum ko haala ko fof en tinno hen no moƴƴi mbatta sen jeehi groupe aji meɗen whatsapp uji meɗen jewte meɗen jamaji meɗen fofof kirjinen hen oɗo sifa mo haali ɗo ha Allah walla en beele Allah walla en dawol aset ngol kam hankkadi ngol wona neɗɗo fof gonɗo e wuuro he tina dawol ene woodi tinira ɗum yewgol wuuro ngo gila e bitikaji ha e kantinŋaji ha e tawereɓe hay gila e ministre ji hay minike fof tan so wayi noon kala gonɗo e wuuro he keddiɗo toon saabu gantu wasi arde o andat kam hande ko dawol kanko jaati ɗum yewramo o anda toon ko dawol o wi tampere heewa taw wuude yawata heɓade yen tuub ɗum kamɓe noon kam kamɓe kam aroɓeɓe koɓe dañi tan nde ɓe gari fof haɓe dañi nde ɓe gari fof enen ɓe garataɓe eɗen daɗe nde ɓe gari fof ɗum noon oto jaɓen ɗum enen ɓe garataɗo ɓe tuuɓen garen tinɗen hen no feewi yo Allah wallu o wi neɗɗo fof jiɗɗo haaju mum newo yo tinno e haaju ceerno he o wi haaju ceerno ko hen haaju makko o dañata haaju makko ko hen dañata newoyo moni humta haaju makko o e nder haaju ceerno o ko ɗon kadi wayi so tawi tan o jaɓiri Allah woppirde haaju makko sababude ha ceerno o ko laaɓi ceerno ɗum mawino Allah waɗantamo nde ɗo e haajuji makko ɗi mawino Allah waɗantamo o wi eɗen gandi kam kala ko gasata ko Allah gaynata o wi Allah noon wi Allah wi son balli Allah walla on o wi Allah noon walletake o haaliri noon tan ha paamen ko mana neɗɗo wallirta Allah tan ko Allah muuyi wadde ko janta hen ko Allah muuyi wadde huude janta hen ɗum wona o wi Allah wi ne wone wallude maccuɗo mum juulɗo ɗon ɗomo walla musidɗo makko juulɗo hay goto kam humpaka ceerno kam ko musidɗo mum juulɗo o wi juulɗo kam haɗo ceerno ɗo tan haɗata ene fof eɗen cetti seydi Ba wadde so tawi neɗɗo darima e wallude ceerno e haaju mum wadde so tawi neɗɗo o Allah wallimo o darima e wallude ceerno e haaju mum laaɓi kam o darima o wi laaɓi selle makko omo walla ceerno e haaju mum laaɓi o darima e wallude musidɗo makko juulɗo o wi laaɓi o darima e wallude musidɗo makko juulɗo wadde nden sella waɗɗima e Allah wadde nden waɗɗima e Allah walludemo kanko ɗo walli musidɗo makko juulɗo ɗo tawde ko Allah adanimo ɗum o wi ɗum noon yen tinno hen no feewi yo Allah newna men haajuji men ɗi fof yo Allah humtanen haajuji min ɗe fof yo Allah newnu yo Allah ɓeydu hattan ɓeyda cellal ɓeyda newuyaji ɓeydana en barke e ko dilleten fofof ɓesguji men e faggoduji meɗen Allah ɓeydanen cellal hattan e ceerno men balɗe juutɗe wondude ɓeydade to Allah ene namde Cheikh Namadou Tidiani nde wonno kala to ɓeydi ko enen ɓeydoto ɗon yo Allah wallu o wi hanka noon heddi en jii golle ɗe no mbayi ha hande ko enen kalata ɗo joni holno mbatten o wi ɗum to ko feerema ko wonno so tawi en mbawi tabitinde aset kala enen fof eɗen jalta joom bitikaji en joom kantiŋaji en joom tayoreɓe en joom ministre en joom en kala goto ko nangguno joom guese en goto fof ko nangguno
e ara aset o eɗen potta ɗo eɗen gadda eko gollirɗen eɗen golla no hannirta ni nden eɗen cuusi wiide eɗen cuusi wiide en dawtata sowona aset so tawi noon wona hono noon heɓorto ko ɗum addata altine ñaage alarba ñaage sa renaki aset e alet fof reggondira kadi ene ñaage sabu wonde enen fof ndendi sago e golle ɗe kadi golle ɗe o wi ne waɗɗi e meɗen ɗum waɗi kala e meɗen lomtiɓe heddiɓe o wi kala e meɗen lomtiɗe heddiɓe o wi so gasine sella so gasani ene waɗɗi e meɗen fof kadi artude tawde mbiƴen kene almuɓe kadi o wi golle ngesa ba koye dow men tan waɗɗi o wi wadde noon erɗen wadde ko waɗɗi en ko no gasiri no moƴƴirta taw kadi no wondi e weluya ceerno oto jaɓen jooɗade ha yonta wona ko en coggete ɗum tuɓen ɗum oto jaɓen ɗum tinɗen no feewi caloɗen ɗum e kala no calorɗen ɗum yo Allah wallu konde koye men ɓe jeeya koɓe almuɓe ko gonga o wi andi o haali o gayni ko nden ɓe mbawata suusde walluɗen e haalde hen ɗum noon taskoɗen ɗum ko haala mawka tiitka e waɗi kadi gartam tinnoɗen e haala hen moƴƴi o wi alarba o wi mbakkilɗen garden gaynuɗo sen gayni mbaɗen aset o o wi tenkinen ɗum on saaha kadi ƴeewen hankkadi no aset o darudi wuura gurdam moƴƴam gaɓe ko non kalde de sawdi alarba so Allah jaɓi ceerno weltima yeyi ko noon tigi noon jabborde koye men e aduna o fof to sohli fof ɗiyam ene heeƴa e joni barke jonde nde ɗum noon ganniyeɗen ɗum alarba o noon hayso dawi tobde subaka o wi alarba o noon hayso dawi tobde subaka ndawen koy ko gallol dolingue mbiɗa yaa fof kadi loggoto kasi adduwaw jaɓen duwaw piɓen anniyaji o wi tawde ko duwaw tuubu ɓuya mbiɗen e yarnago fof eɗen ndendini hen eɗen gandi o wadde no ceerno heewi waɗande en ni fatiha laabi nayyi salatul fatihi laabi sappo e ɗiɗi ganniɗen rewru ɗum Allah e neldude neɗɗo sallah sallam baraji ɗi e yafnade Allah bakkatuji ɗi eɗen jafno Allah bakkatuji ɗi eɗen ñagono ɗum Allah moƴƴere e yurmede wonde to Allah nde kala gonɗo e jonde heeyo jooɗo sen gayni ɗum o wi on saaha en ganni ɗum ha gasi nanɗen haajuji men keeriɗi haajuji men foof nannen e nder duwaw he ene heeƴa hen o wi fofof ne heeƴa hen inchallahu taala fatiha salatul fatih ɗo gonɗen fof laabinayi salatul fatih laabi sappo e ɗiɗi fatiha laabinayi salatul laabi sappo e ɗiɗi sen gayni noon nannen hen haajuji men ɗi foof to serel ɓe hoolaɓe ɓurɓe gunas serel fuuta lillahi ha jettoɗen to serel ɓe hoolaɓe ɓurɓe gunas so terɗe so ɓerɗe jehen mbarroɗen so jawɗele ma ɓesmufade gunas fatiha salatul fatih ɗo gonɗen fof mbaɗen tarbiyayneji kittalinen gonen lesmu rabbi ɓe murɓe gunas mufidul muridi mouhammadou saidou as'adu mas'udu murɓe gunas mbaɗen awwal o wi Allah jaaɓo duwaw Allah jaɓanen duwaw o alarba so Allah haaji alarba so Allah haaji alarba so Allah haaji
no nanirɗen ni bandiraɓe julɓe enɗam l'islam ko enen kala nandi ndeɗo yewtere e welde ɗiɗo haalullaji dafmuɗi ɓurɗi ballitoji almudo e almudagal muɗum ko yettere Allah oɗo duwa o duwaɗo ɗo o memani leydi sabu nde yahata ha wona waktuji 10 woni 5 heures tawi ndiyam tigui wawi mewnude leydi ha bandiraɓe kala beyti hay oɗo tumama gonɗen asaman o e hoore mum no wayni ene gasa ɗo e wedde tawata kadi ko en keeɓi ndiyam kewɗam so Allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah rokki en tawede hikka yo rokki en tawede duuɓi limtindi taweɗen mbaɗa hoɗo dani barke Allah e nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam e barke ceerno meɗen e seerenɓe muɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ɓe gandi jiɗaɗo muhammadu men kala cheikhu